Kono Allah ɗaanaaki, ko ɗum haɗi faale laato. Ino woodi woɓɓe, o njaliday yeeso ma. Tuma dirtuɗaa ɗo wo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto tawernuɓe. Fenaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu sapporta, hara fuyndu townata. Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum wonɓe ndaarde anndunooɓe émission Laaɓa e Poy no woodi tous les lundis 22 heures, 23 heures. En fuɗɗike noon 22 heures 17 minutes, hiɗen ɗo haa e 23 heures 17 minutes. Parce que ɗon anndi ko noon duwaaji ɗin jaaborta. Haray men salmini neeniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen fof e kotiraaɓe ɓen. Hannde kadi en hewti ka émission men Laaɓa e Poy. Laaɓa e Poy noon ɗon anndi en marno invité, ko ɗum tardinno en o 15 minutes ɗo. Ko foti juste ɗum, haɗi en ndaaru si invité jo men on hewtay. Mais malheureusement o hewtaali taho. En anndaa kadi so o hewtay, kono noon hatta kon ɗen émission jugé mo faanɗe waɗde e makko on, jama on waɗa intervention e mum. Donc, Amadou Badiane ɗo e takko an ɗo, e DJ Bela Joli, hara en salmini jama on fop, wona o ma o, e kala ndaaroowo télévision Jama TV, annduɓe émission Laaɓa e Poy no woodi tous les lundis, 22 heures, 23 heures. Haray kon ɗum hikki ɗon hannde kadi, kono no mi wowi wolude noon tun, kala mo Allah tagi ko satte mum, yo Allahu lanɗo on ittu e on tigi hetta activité ji mum ɗin, e kala kadi mona ko ɗo faala yo Allah okkor ɗum, yo Allah wallu en fotten enen fof, he huwondiren enen fof. Haray ko merci beaucoup. Avant tout d'abord mi arta e Amadou Badiane, hannde émission na en tardimmo, ɗon anndi ko, voilà, ko c'est nous dannugol nga portoɓe ɓen. Amadou Badiane, assalamu aleykum. Maaleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. DJ Bela Joli, haray en salmini wonɓe e ndaarude Jama TV bimɓe kikkiɗe. Salminen kadi communauté guinéen ɓe ɓen. Salminen kadi surtout bonnuɓe sokaaɓe ɓen. Toronen ɓe ka Allah, yo Allah lanɗo ittuɓe ka ɓe woni toon. Naam. Artira ɓe ka famille ji maɓɓe, hara ka ɓe bonnaali, ko Allah lanɗo ka natta ɓe toon, ka ɓe yurto toon kadi. Salminen kadi neeniraaɓe men, wakkiliiɓe bimɓe kikkiɗe darani en e cende ɗen fof. En tout cas, salamu aleykum wa rahmatullah à toute la communauté guinéenne du Sénégal et à toute la communauté guinéenne du monde entier. D'accord. En salmini kala communauté guinéen wonɗo Sénégal, surtout ma Sosoɓe, Maninkaɓe ɓen, Fulɓe ɓen, Gerseɓe ɓen, Tomaɓe ɓen. E kala mo wonɗa hoore ma, en tout cas, no anndi Jama TV no existe e aduna Allah fof, partout. Salminen ɓe Côte d'Ivoire ɓen, auditeur ɓen, salminen ɓe Allemagne, Italie, haa Angleterre, salminen ɓe Espagne, Portugal, ɓen fof wonɓe ndaarde min France aussi, ɓe ndaarde émission ji ɗin souvent, et puis surtout ma nde e o heure ɗo, haray ɓe weltori kadi émission Laaɓa e Poy on. Salminen sonna ɓen kadi ɓe annduɗaa hoore ma, en tout cas, ɓe weltori Laaɓa e Poy on. Souvent si mi waɗi Laaɓa e Poy, ɓe yaltay, ɓe nodda min, ɓe encourage amen, ɓe na émission on continue, parce que ko émission woni émission pour télévision on. Donc haray en salmini jama on fof. Salminen association ji ɗi fof, wona o ma o. Salminen artiste ɓe Guinée en ɓen ɗo fof, wona o ma o. Han noon kon ɗum arden ko Laye Original, wonɗen ka Laye Original, le président tous les artistes guinéens au Sénégal. C'est-à-dire Laye Original, ko kanko artiste Sénégal on fof mooɓi, ɓe waɗi élection, o gagni, ɓe lammini mo. Donc fewndo ɗo kanko woni président on. Ko kanko noon hannde invite noɗen pour yo anndin en ko hombo e hombo on artiste jo, e artiste ɓe waɗi mo ɗum. Ko noon laati en yaali mo. Kono noon mi sikki tun ɓay Amadou Badiane no takko an ɗo, kanko e Laye Original ɓe yewti haray si tawi ko, par exemple, haray no artiste ɓen fof wonɓe ɗo, ɓe yimooɓe woni Pooɗa, woni rap, woni Mamaya, haray ko ɓen fotti yo ɓe lammin Laye Original. Donc hara menen kiikalaaje ɗen, kiikalaaje culture o men annda. Donc men faama ɗum ɗon. Si tawi noon haray ko Laye Original to suɓi clan makko on, e ɓe woni juɗde ɓen, o inna ɓen ɗon ko kanko woni président maɓɓe. Ɗon kadi en faamay, annden e Amadou Badiane. Kono ɗum, assalamu aleykum avant tout. Numéro téléphone habbe men seeɗa, ɗon hawji foti, kono ko men ɓuri on hawjude. Voilà, mi arta e mon jooni. Ahan. Voilà, DJ Bella, ko no wiruɗa noon, je pense que hannde hiɗen marno invité tedduɗo woni honnu, parce que so inni président, forcément ko haray mo mari gradeji heewɗi. Surtout noon kadi wona président, niveau, quoi. Voilà, wona kadi président des artistes de Guinée du Sénégal. Ouais. C'est important. Mais malheureusement que gila avant 2 heures de temps avant l'heure e noddude mo, e waawamo hendaade. Mo e boîte vocale, e noddi mo appel normal, e noddi kadi WhatsApp. Kadi en anndaa ko honto hoɗi, sinaa ɗum en déplace no yahen ndaaren ko honɗum waɗi haɗi téléphone makko waawa huɓɓude en tant qu'un président. Mais ɓay toon hiɗen fuɗɗuno kadi communauté guinéen on, en waɗa émission laaɓa e poyi. Woni invité jon on ari, woni o araali. En hunnay haadi ko anndanɗaa hoore ma hiɗen fodi communauté guinéen wowtuɓe ndaarde émission laaɓa e poyi à partir de 22 heures tous les lundis. Ɓen ɗon ko ma jonnen ɓe ko ɓe woni, ko ɓe faalaa kon. D'accord. Hannde noon, Laye Original, kanko wii ko kanko woni président des artistes de Guinée du Sénégal. Kanko wii ka kanko? Ko kanko wii. Ah, ok. Parce que min mi tawaaka ka élection waɗi. Mi tawaaka kadi, anndanɗaa hoore ma, vraiment ko voté, anndanɗaa hoore ma, ɓe hara no woodi candidat ɓe bus faalaaɓe wongo président. Kanko o lammine devant la masse. D'accord. Min mi tawaaka ɗum ɗon. Si tawi kadi no woodi artiste ɓe tawaaɓe, yo ɓe noddu, ɓe laɓɓinana jama on. Ko honto wanno, kadi ko saa'i hombo waɗi, ko hombo e hombo kadi wonno ɗon, anndanɗaa hoore ma, vraiment, c'est des artistes connus au Sénégal. Ouais. A faami? D'accord. Lan anndi noon, magada naata e jooni kamɓe kadi ɓe laɓɓinana en, ma woɓɓe noon kadi dal tugaale ɗen, yo ɓe laɓɓinan jama o, est-ce que ko kamɓe lammini Laye Original. Laye Original, yo wonu président des artistes de Guinée du Sénégal. Mi anndaa si tawi no waɗi pacote original, mais ko Laye Original. En tout cas, ko Laye Original anndirɗen mo, que ça soit ka podium, que ça soit kadi ka hors de podium, ko noon anndirɗen innde makko nden woni Laye Original Telimele Senta. Ko ɗo woni ko, d'accord, woni ko makko. Jaa ko siɗɗo mo. Ok, merci beaucoup. Laye Original, e wo ko kanko woni président les artistes guinéens au Sénégal. C'est-à-dire, si innama no président l'artiste guinéen au Sénégal, ɗon anndi Sénégal kon to fuɗɗi. Ɗum hara ko Sénégal fuɗɗi ɗon haa memi Île de Ngor to. Donc, haray kala yimoowo ɗo, tappoowo pooti, walla waɗoowo piano, walla waɗoowo rap, haray ko kanko laamiiɓe, kanko Laye Original. Laye Original noon, mi faalno e joɗɗo hannde o laɓɓinana jama on, parce que busi no contact no wii kañum anndaa yo mboyte Laye Original. Donc, jama on ɓe ni ɓe anndaa ko mboyte Laye Original, te même le micro-trottoir qu'on a fait, ɓe anndaa Laye Original. Donc, ko kanko noon laami les artistes guinéens au Sénégal, te no woodi anndaaɓe ɓurɗi Laye Original. Mais Badiane, est-ce que ɗum ɗon, haray konno mi woni ɗon, ɗum na kamɓe kalan on tun jooɗi e entre maɓɓe ɗon, ɓe seeɗaaɓe, ɓe wii yo Laye hikko yeeso maɓɓe, ɓay haray, bon, haray ko noon ɓe wata gollirde. Parce que même ñanden Samba invitama ɗo, e ɗum ɗon o anndinaami wano, comment dirais-je, o, e Ceerno Paykun, e Cana Pa, Boubacar Horeya no ɗo, e Hesbo Rap en no ɗo, Kumpaji en no ɗo. Donc, kinji ɗin fof no ɗo wano Magada en, Tijbu Flo en, kinji ɗin fof no ɗo. Mais si innama ko Laye Original, le président de l'association des artistes guinéens au Sénégal, walla artistes guinéens au Sénégal, tawi ɓen kiiɗiije ɗon, si lanndike ɓe fii mum, ɓe yetto, ɓe annda wota ɓe, tawi lanto ɓe ɗum. Ko maake nodden ɗum Laye Original, o laɓɓinana en poy ko homɓe lammini mo Sénégal ɗo, ko artiste ɗo, te hara kadi presse on anndaali, hara ko kanko kadi anndita presse on. Non, c'est-à-dire, anndi, DJ, no woodi piin ko nanɗa hoore ma, ko ma anndinen ɗum no jama exactement. C'est-à-dire, anndi no woodi waɗooɓe musique. Hara ko musique pure et dure woni ɓe woni waɗde. Ko wiyetee ko musique. Ouais. Mais est-ce que Laye Original, par exemple, wonaa weldiiɓe makko ɓe woni waɗde musique ɓen? C'est ça que la question. Wonaa kamɓe ɗon formi clan mo anndanɗaa hoore ma, ko clan de famille walla clan des amis. Ɓe inni jooni, ɓe ko Laye Original peut-être atti waɗugol musique. Ɓe hikkima jooni yeeso, ɓe kanko ɓuri ɓe expérience. Ɓe hikkina mo yeeso. Jooni kanko o ƴetta ɗum nden ɗon innde, o wiitiro président des artistes de Guinée du Sénégal. C'est-à-dire ɗum ɗon déjà ko condamnation mo anndanɗaa hoore ma, ko artiste ɓen fof no doit on wonde nokku gootum. Ɓe laɓɓinana jama o ko honno ɓe waɗiri Laye Original président. Ko honto kadi ɓeyɗon ɗon élection. Ko honno kadi fewnugol candidat. Ko honno e honno e honno on tigi wonirta haa wona candidat des artistes de Guinéen du Sénégal. Parce que hannde, si waɗaama ɗo, par exemple, waɗaama ɗo événement culturel, ko Guinéen ɓe ɓen yahata nooto bamba artiste ɓen. Yahata ko ƴetta mbuuɗi mum yoɓa. Donc, haray kamɓe kadi ɓe humpa anndugol réellement, si ɓe yoɓi mum ɓe naati, ko hombo woni responsable avant événement mum d'abord. Comme responsable artiste ɓe. Jooni noon, so no Laye Original wi ko kanko. Vraiment, hannde haray eɗen faalano yo jooɗo ɗo, o laɓɓinana jama o, ko honno élection o yaari. D'accord. Ko hombo kadi validi présence makko on. Est-ce que présence makko on, c'est reconnu par les artistes guinéens du Sénégal? D'accord. Sans autant que addayɓe artiste ɓen ɗo, waɗayɓe concert ji ɗin, Guinéen ɓe kadi consommé musique ɓen, hara ɓen ɗon ɓe annda kono élection woniri, hara ɓen ɗon ɓe tawaaka. Donc, ko mi haalan ma kon tun, forcément, Laye Original no mari cinq copains walla six copains wonɓe e débuté de musique, ɓen ɓeni mo grand. Jooni min formete, wona président amen. Kanko ƴetti ɗum ɗon, o créé déjà, mi annda hende innde nde kono wiyete, medde go innde nde jooni, kono kanko o créé déjà, mi annda ko association des artistes guinéens du Sénégal. En tout cas, no woodi slogan mo créé. Slogan mo créé, d'accord. No woodi slogan mo anndanɗaa hoore ma, ko ɗon o créé. Medde jooni ɗum ɗon mi holla ma Bella. D'accord. Waawen. E acca affiché numéro 78 116 82 38, 78 116 82 38. Ndaaren sen heɓay anndin ɓen Laye Original, kanko woni le président des artistes guinéens au Sénégal. Donc, en tout cas, min mi annda ɓay na mi fenu. Parce que hay mi yii Laye Original, si na goɗɗo wiyan ko Laye Original ni, haray mi annditaali mo, hay si miɗo anndi mo, yaafoɗon terme on. Mais na, si tawi hannde l'artiste guinéen, parce que menen meɗen wulde fii yo culture o yaaru yeeso. Si tawi kamɓe ɓe créé ɗum ɗon, tawi le presse menen duwa ɓe anndude ɓen, men lansa huunde nden, men ɓurta jogitaade huunde nden e no yaara yeeso, men anndaali ɗum inquiétay men. Parce que no wayi o animateur yagal amen. Ça c'est menen men formi ɗo association ji buy, mais en arta no ka deuxième partie, parce que ko ɗo woni deuxième partie men on, sen wi ka Laye Original. On va attaquer même le DJ, parce que problème ji buy si no woodi, hannde ko o culture guinéen, ko menen o DJ woni saboti ɗum, watti hoore mum no faala, mais on revient ça sur deuxième partie, si Allah jaɓi, parce que ɗo ko ɗo inte émission laaɓa e poye, laɓɓina e poye. Kala kadi wowlaaɗo innde mum ɗo, mo no faala arde tawi ko fenaande men wowli, on tigi ara o jooɗo ɗo, o laɓɓina men. O inna moodi on fenay. Si na ɗum, si men yara araali, haray anndi ko an feni. Acca, 78 116 82 38, Badiane. Donc, jooni ko honɗum woni solution e nde huunde nde, voilà, slogan ayi, avant tout d'abord, sa yi, voilà, aha, ko honɗum woni inna ɗon? Voilà, e ndo slogan on, DJ Bella, ko Argi. Argi. Ko Argi woni slogan son. Wo ko la nouvelle association pour promouvoir les artistes guinéens du Sénégal. Woni association des artistes de Guinée. Aka, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Ça va, ɗuydu télé ma on seeɗa, ɗuydu télé ma on seeɗa. Ok, nala ton ɗo e jam? Alhamdulillah, ɗa nodda mi on to ɗa inne honno? Mamadou Saliou Sow Fass. Mamadou Saliou Sow Bari Fass. Aha, ɗon e jam. Mamadou Saliou ko artiste? Ɗum kanko tigi de. Ko artiste jo an? Non, na mi artiste jo de. Ah, d'accord, Mamadou Saliou Sow, ok. Eyi. Ala hiro ɗon ngalan Abdoulaye o mo wonduɗa ɗon. Amadou Badiane. Amadou Badiane kay. An kadi min hewrima toon e Fass. Fof maɓɓe ɗa salmina ɓe. D'accord. Ke émission mo no labba no foti. Merci beaucoup. Allah naɓira en yeeso. Merci beaucoup. Ah, haɗa mi salmini on fof mo. Haɗa mi hokkani wondaɓe fof kadi. D'accord. Eyi, mi hokkani ɓe Sangare a ɓen, haa howta ɓe ka men Sangare a ɓen. No ɗa anndi Sangare a ko fii men? Eyi, ko fii men dey. Voilà, ka. Haray débat mo no labbaade, mo labba no foti. Merci beaucoup. Ɓen heɗaade mo ɗo. D'accord. Eyi, on jaaraama. Merci Mamadou Sadio. Ok. Merci beaucoup, Sadio Mamadou, ara en salminiima moƴƴa. Merci. Donc, haray, voilà, ɗa waawi gayntaade association. Donc, voilà, DJ, voilà, DJ Bella, en ɗo association o ko Argi, woni Association des artistes de Guinée. Wo ko nouvelle structure, ɓe créé structure on, ɓe woni e ɓaawo Laye Original. Laye Original noon ko Abdoulaye Ba o wiyetee. Abdoulaye Ba o waɗi alias Laye Original. Déjà, ɓe formi ɗo bureau on, ils sont même pas cinq personnes. Ko Laye Original woni président. Ƴetten goɗɗo kadi taw. 78 116 82 38. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jebela. Naam. Ça va? Alhamdulillah. Welde. Seeɗa ko ombo? Ko Alpha Ba, Koloban. Alpha Ba, Koloban. Jaatigi ma. Mister Alpha. Yeah, man. Alpha, ɗa anndi ko problème goɗɗum mi heɓi goy, parce que numéro ma on no ka téléphone am, mi yehi haa Kolobani, mi yeggiti kon ɗum mi windi ka numéro. Accu goy. Accu goy, ça va? Ça va, Alpha, no waɗa e jam? Welde seeɗa, invité ma on. Ça va, ah, ok, d'accord. Woy, hara mi hiwro lanɗo tawini mo jam. Mo e jam, mo e jam ɗo, mo e jam. Way, monsieur Alpha, depuis Colobane, ɗo nga jam. Woy, sama hono way? Kono fewndi Colobane ton? Ça va, alhamdulillah, Colobane ina ga en. Awa, machallah, machallah. Mais waɗi feere yiide, waɗi feere yiide. Ala problème, ala problème, yiiday. Nani? E yiiday, so Allah jaɓi. Hara invité ma, mi salmini moƴƴana seeɗa. Haray pour tous, haray ko émission mo no weli, haray kamɓe kadi ko ɓe jonna ko yo Allah wala wawnuɓe haray. Na, d'accord. Vraiment, tegeede dongal haray no teddi, hano teddi, kono yo Allah wawlino moƴƴiri ko, parce que woni ko waɗede yeeso no manni quoi. D'accord. Eyi, yo Allah wawnu ɓe. Vraiment, hara émission, kamɓe kadi invité ɓe, hara meɗen weltani moƴƴana seeɗa. Ko ni tigi, ko wallindirde. D'accord, merci. E haala wala hara vraiment affaire no yehi laawol ha moƴƴi, wallahi. Merci, grand Alpha. E yiiday si Allah jaɓi, no gasa janngo nan. Feere yiide, inchallah, parce que non, grand Alpha ma yiiden. E, a ma yiiden. Anna ga Amadou Badiane wiyata e yiide ko, an ma yiiden. E, a wonani? Inchallah. Grand Alpha. Anniversaire ma, inchallah, waɗate gâteau, gâteau, e, no, wota wowlu, jama on fof anndi ɗum. Non, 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 ko photo ma jonnata la, mi wanna ma gâteau waɗungal photo ha ko ngal ko ɗo annali ma. Grand Alpha. Grand Alpha. Oui. Sa faala mayde oɗo. Ko wima mi émission makko on ko spécial min Alpha, parce que ko jaatigi an. Way, way, way. Ande ko non, ko ma rawa juuɗe a siwiyamo. Ko wima mi ko photo makko fof. Photo mo ɓuri jogaade welɗo mo on ko photo jonnata mi wanna mi ko gâteau, inchallah. Non. Inchallah, inchallah. Yalla moƴƴin nani. Anniversaire DJ Bella on ko menen, ko menen, inchallah, ko menen tot. Merci, merci, Mister Alpha. Ha dow, inchallah, so Allah jaɓi. Ko Allah waɗi. Merci beaucoup. No, on ɗon, e huma juuɗe makko ɗen taw, taƴen gâteau ngal, inchallah, kuppen ngal. Ala problème, so Allah jaɓi, nani? Inchallah, hara mi salmini on vraiment, mi weltani ko moƴƴana seeɗa ko vraiment. D'accord, d'accord. Eyyi, sa, inchallah, émission hara ko émission men fof, inchallah, hara fulɓe fof ko e wakkilo, walla nden jogondiren, ɓurta yurmondirde, ko nene goto, baaba goto. Merci, grand Alpha, vraiment, mi weltani. Ala gayno hoore mum, ko hara koye ɓurta wallindirde. D'accord. Eyyi, haray mi salmini buyna seeɗa, mi salmini haray kala on ɗo hettaade émission o, haray mi waɗi mo yo won hunde wonta nene goto, baaba goto, ha Allah nawra en enen kadi, Allah natta en ka men, okkora en ko faalɗen ko, danda en ko hulɗen ko. Allahumma amin. Ma wallindiren, il faut wallindiren, muññondiren, ko ɗum, il faut, wallahi, grand Alpha, haray noon, ɗon ko ɗo woni l'essentiel. Vraiment, mi weltike, haray miɗo fayin d'habitude encore, Alpha Dara on. D'accord, non, jooni, jooni. Ka leppi makko, leppi makko on. Régime, ka leppi makko on noon nanɗa goy. Ka régime to mi woni wolande yo waɗu, ala, o faama. Voilà, o yi noon ka. D'accord. Merci beaucoup, Beddi, haray ko gootum, inchallah. Nani? Merci beaucoup, Mister Alpha Colobane. Alpha Ba Colobane, haray miɗo hiwro ɗon, haray ɓeyngu an, Mariam Ba. E Aissatou Ba, ɓiɗɗo an on, jiwa on. Safiyatou e Mama Sali e Madi Adam Bahillo. D'accord. E haray pay koyan koy haray pour tous haray ko gootum, inchallah, nani? Merci beaucoup. Eyyi, merci, mi weltike buy nan ko gootum, inchallah. Merci, merci. Mais no anniversaire ma o, inchallah. Non, ko mi ala haalde ko wiɗa ko, mi ala haalde sakko yetta Jallo ɓen manno. Ay ka. Yalla tawne yewre jam moƴƴere. Amin, merci waay, vraiment mi weltike buy. Merci beaucoup. Merci beaucoup, DJ. Merci. Ok, merci, grand Alpha depuis Colobane. Merci, merci Alpha Ba, kanko e Mariama Ba, ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen fof en salmini, ɗe weltanike ɗum. Vraiment, c'est ça la soutenance. En tout cas, weltande kadi grand Alpha Brioche Dorée, kan kadi o gâteau nden, nde waɗi prêt. Donc, weltande a Uddus kadi o gâteau nde waɗi prêt. Min no e ngal kala yawɗo ñaani jaka ñaama e gâteau ha arduɗo ɗo. Merci aussi à Yunusa leɗɗe haɗɗe, kan kadi o ñongo waɗi prêt. Akasa. Merci beaucoup, hara en salmini kadi ɓe ka fabrique fof. En arta goɗɗo ka ligne. Allez, 78 116 82 38. Allô? Allô, oui. Allô? Allô, oui. Ok, merci beaucoup. Way Badiane, hari mi yiɗon ɗam moosi ɗon goɗɗum. Kono no yiɗa ɗon? Ah, DJ Bella. Awa. Donc, haray haɗe yewtude fii bureau mo, fii bureau, voilà, fii bureau association l'artiste guinéen. Association artiste guinéen ɓe, naɗa hoore ma artiste ɓe. Ɓe créé association maɓɓe on. Wonɓe ka médiaji ɓe, ɓe annda. Promoteur ɓe goo, mi annda, so ɓe anndi ma ɓe annda. Mais en tout cas, ɓe créé bureau déjà. Mi wi Laye Original woni président. Vice président woni Meuse Dada woni vice président. Telimile Dimedi woni Dimedi Telimile, posanan ɗon. Woni trésorier. Mi ƴetta goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allô? Allô, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On salminaama. On jaaraama, en salmitike on. No golle ɗen, janto wonno? Alhamdulillahi. Ko Kenzo Production. Kenzo Production. Giɗo Jama TV. Giɗo Jama TV, ɓase ɗan anndi ɗum ɗon. Yo, émission yooɗi feewi, machallah. Merci, Kenzo. Donc, comme no mi haali fof, no waɗi ay heure to mino yalti, mais mino jooɗi ka Facebook an ni, mino ndaara émission o. Kala mo annduɗaa wondaani e télé muɗum, nattu dans les réseaux sociaux, ndaara programme Jama TV ɗin. Ouais. Jama TV, kala ko wonirɗa, a majjata Jama TV. Wallahi. Wata sa yehi ka réseaux sociaux ji, a waawi suivre. Sa woni ka suudu maɗa, a waawi huɓɓinde télé maɗa. Wallahi. Hay si ko douche fo wonɗa, sa faala a ndaara Jama TV. Kenzo. Sinki sagadan. Mi jooɗi, mi suiva ɗum par Facebook en direct. D'accord. Donc, alaa ko dérange lan, so wonaa sonsoliji ɗin ko pullo Fuuta ɓen ko arta. Ɗum ko yetta so ɓe wonde ɗum ɗo. Ok, mo kawon ɗo mawɗo an gooto kan kadi o hiiro o. D'accord, miɗo heɗi ma. Ok, kanko o nangi seeɗa sa. Ah, d'accord, mo nangi seeɗa, d'accord. Mbiɗa yi, mi salmini kala ko hettoto Jama TV. Mi salmina Pula Dungaɓe fof. Mi yaha Vélingara, mi salmina kala ko jooɗi Vélingara. Ene Kenzo, ko ma Kolda? Min, eyi kay. Honto e Kolda? Kunkande, département Vélingara. Département Vélingara, parce que min mi yehi ha Muki. O andi Kunkande? Miɗo andi Kunkande, min mi yehi ha Muki. Ah bon? Mi yehi ha Muki. Ɗa andi Salif Sow, opposant jo mon on ɗon? Honto? Salif Sow, goɗɗo no ɗon ɓe nama Salif Sow. Kanko woni maire commune Dialambere on. Dialambere, si, si, waaw. Min miɗo andi ton goy, ta noon mi ɓuri takude ton. Kunkande mi jeeya. Min e Vélingara ko 30 kilomètres. Gonga ma, gonga ma. Eyi, mi salmini wa Kunkande fof. Miɗo salmina kala ko hettoto Jama TV. Kono noon ɗa andi jiwo mon gooto no ani maga ka? Ah? Ɗa andi jiwo mon gooto no ani maga? Hombo ɗum? E, ɗo mari ga émission ɓe Kunda, ɓe Kolda ɓe no mari ga émission de. Fuladu. Kolda ɓen ka? Fuladu no ga, émission Fuladu no ga. O ko enen fof ko on gooto. Eyi ka. Fof ko gooto. Miɗo salmina DJ Bouba. Mais miɗo haala Jama TV. Naam. Kenzo Production invita samedi le 15. Samedi le 15. E Jama TV fof waɗa suivi. Si Allah jaɓi. Kala faalaɗo andude Kenzo Production. E hombo woni Kenzo? Un jour no huɓɓin télé makko. O ndaara. Kenzo Production e face à face e DJ Bouba. Non, ko duwaaji ɗin jaabike. De 14 heures, inchallah. Inchallah. Mais kala daraɗo on émission nak. Haray o raati boy. Haray jolfuɓe ko wiyata kon, dangay haar. D'accord, Kenzo. Ok, ara on weltanama boy. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ok. Merci, Kenzo Production. Way, Badiane. Ok, merci Kenzo Production. C'est-à-dire, ko waɗɗa laayi, kanko laayi woni président on, donc vice président on. Donc, groupe maɓɓe on, bureau mo ɓe formi on kamɓe. Ɓe waɗi Laye Original, woni président. Vice président ɓe waɗi Meuse Dada, woni vice président. Trésorier, ɓe waɗi Telimile Dimedi, kanko woni trésorier. Ɓe waɗi porte-parole, ɓe waɗi Nafi Ba. Nafi Ba woni porte-parole. Kanko wiyeteɗo Soulja Africa e Petit Bari. Ko ɗon ɓe haaɗi taw bureau maɓɓe on pour l'instant. Ko kamɓe woni ɗo ko une, deux, trois, quatre, cinq, six personnes woni ka bureau maɓɓe, kamɓe, association. Les artistes guinéens au Sénégal. Voilà. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Aba, ono wayi? Alhamdulillah. Ko an hombo, ɗa noddami honto? Vraiment, salminaama. Ko an hombo, ɗa noddami honto? Ɗo nodda on depuis Ngor. Depuis Ngor. Jooɗi ɗo e Ngor. Mi hiwri to, mi salmini on, émission mon on no laaɓa. An kadi a yimata ne? Na? Na a yimowo ka? Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci o mo Ngor. Si tawi ɗe yewde a ɗuuɗi e télé ma on, sina en famondirta. Allez, six personnes ka bureau, en tant que wiyama tous les artistes guinéens au Sénégal, kamɓe ko ɗon ɓe formiri. Je ne sais pas na, so tawi ɓe faala formirde doy doy, après ɓe informa jama on, haray arɗo tawta ɓe. E so tawi ko o ɗon kamɓe ɓe haaɗini. Non, DJ, min e ɗum ɗo ko manque de respect envers les artistes guinéens du Sénégal. Parce que artiste ɓe ɗo ɗon bus, ɓe hoore maɓɓe dogani culture. Giɗo ma maya, meɗen habbi ma goy. Ɓe wakkali ka culture on. Donc, hannde, un bon jour rek, yiya goɗɗo créé association unité, ko kañum woni président des artistes guinéens du Sénégal. Sans autant que tampuɓe hankin fii a culture on, sonjiɓe fii mum, letta fii mum, dogani fii mum, hara kamɓe ɓe anndaa fii mum. Vraiment, ko manque de respect total, woni Association des artistes guinéens du Sénégal, woni dirigé par Laye Original et consorts. Déjà, bureau maɓɓe on ko, ils sont six personnes. Wonaa kadi noon hayfingol wonɓe toon ɓen fof, mais ko association maɓɓe on mi wi, wonaa kamɓe en personne. Kamɓe ko ɓe créé kon, ko manque de respect envers les artistes guinéens du Sénégal. D'accord. Manque de respect kadi envers les promoteurs guinéens du Sénégal. Parce que ɗo ɓe wi, ɓe ni wo, ɓe waɗay lutter contre ko promoteur ɓen addata artiste ɓen, tawa ɓe yoɓata cachet ji maɓɓe ɗin, les contrats non respectés. Haray kamɓe, ko ɓe créé kon no immi fii luttugol ɗum ɗon déjà, ko ɓe créé kon. Ƴetten goɗɗo ka ligne, Amadou Badiane, si mi ara. 78 116 82 38. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Awa, mawɗo. No marsuɗe? Awa, alhamdulillah. Ɗa nodda men honto, ɗa maake honno? Na nodda on Dakar Plateau. Ɗa wi'e honno? Han? Innde nden ko honno? Sayfullahi. A, Sayfullahi, no wayi, ɗa e jam? Voilà, Sayfullahi, an kadi kiikiiɗe ɗo. A yimay? Ah, d'accord, Sayfullahi, meɗen heɗi ma awa. Merci. Merci beaucoup, Sayfullahi. D'accord. Merci, Sayfullahi, Dakar Plateau. Bon, Amadou Badiane, moi je dis que, hiɗa anndi no woodi piiji goɗɗi annduɗaa hoore ma, min mi waawataa wowlude fow, mais maake mi yewta. No gasa Laye Original, sa yii mo créé ɗum ɗo ko fii littugol pour kamɓe artiste ɓe guinéen ɓe wonɓe ɗo e Sénégal ɓen. Min lan d'accord yo artiste ɓen tawtuɓe e litte maɓɓe on. Parce que mo kala ko intérêt mum yarate. Kono noon no woodi golle ɗe annduɗaa hoore ma promoteur ko lanndanto artiste. Promoteur o lanndoto ko golle ma ɗe lanndama artiste. Promoteur yiɗa artiste jo hay gooto. Artiste o kadi yiɗa promoteur jo hay e gooto. Mais na si tawi hiɗa waawi golle ma ɗen tun, artiste o notte. Donc ɗo no gasa ko ɓe créeri ɗum ɗo, ko juste wi'ugol yo ɓe hawtu ɗon taho d'abord, ɓe yaha noon ɓe yaññina huunde nden, jama on naata. Mais est-ce que nanen a wii? Non, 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 non. Mi ara e ma. Non, non, DJ. DJ. Si tawno ɓe créé fii anndingo jama on, ɓe ata ɓe na Association des artistes guinéens du Sénégal directement. D'accord, merci beaucoup. Mayin. Allo, allo? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama dey, DJ. Hiɗon e jam, no marsuɗe? Jam tun, mon ɗon e welde Jama TV. Meɗen ni Jama TV ɗon ndaarde men, meɗen waɗde émission, ko onon woni welnude. Ah, meɗen ndaarde on ɗo en direct. Ko honno maakete ɗon, ɗon nodda men honto? Ko min Madame Salam. Mi nodduno on e nde min ni on hokkanin ɗon musique Binta Laali ka Ɓulu Njuuri, mais on wattanaano. Ɓulu Njuuri, mi hokke noon mo Namba Kanté. Mi anndi ko ɗo woni welaali ma, mais hannde mi jonte Binta Laali Ɓulu Njuuri. Ah, nde ñande nde on hokkaano la. Ɓulu Njuuri ko yiɗaneede. Ka. Allo? Allo, oui. Voilà, miɗo heɗi ma, ha, ko hombo mi hokkata on, Ɓulu Njuuri, régime, ara yejjitaali. Ɓulu Njuuri on hokkanton lan ɗo min e Monsieur Salam. Monsieur Salam. E hombo kadi? Paykoyankoy fof e fay wonɓe ndaarde Jama TV on fof min hokki. Merci, mi weltanike ma. Ok, haray meɗen habbi noon. Ko en gootum nani? Na no yo neeɓude. No neeɓata moƴƴa. Ok, mi hiwrike ɗon kadi mo jooɗodiɗaa o. D'accord. A wi'ay Amadou Badiane, sa wi o moƴƴa ko Amadou Badiane. Anne o nani mi mala innde. Ko yette, sikko ɗo kanko yette Diallo ne? Menen ɗo fof ko yette Bari Diallo alaa ɗo. Astagfirullah. Iyo, onon on sansa oɗon Diallo, Diallo ko jaama. Minen ko Bari Ba haa Baton heewa men nani. Ok, aray miɗo heɗiti ɗon jooni, tan heɗiti habbi. D'accord, merci beaucoup. Ok, merci, bonne nuit. Ok, mi inni, Laye Original ɓe wi, o wi, donc haray kanko, formugol makko l'association des artistes guinéens au Sénégal, ko littugol pour casser, pour contrat respecté, non respecté l'artiste et consort. E kananɗa hoore makko dera, parce que min mi nanino ɗum interview ñande goo e côtéji makko, o wi wo ɓe adday ɗo artiste ɓe, wo promoteur on adda artiste guinéen ɗo, e yoɓa ɓe kaseji, hara kamɓe wonɓe ɗo ɓen. Donc, bon, hara ko no ɓe nodda ɓe, hara ɓe respecta no ɓe jouita noon ka sur scène. Mais est-ce que Laye Original, est-ce que d'abord ko honɗum e musique Laye Original yimata? Ko ɗum falmo wonde Bella. Min numa, so tawi mo marno idée déjà, créegol association o, il fallait pas o ya directement une association des artistes guinéens du Sénégal. Parce que ça concerne tous les artistes guinéens du Sénégal. Ouais. Au moins, hara mo marno, so heɓi idée on, himo warno ndaarugol les anciens, par exemple, nodda ɓe. Ina ɓe la mari oɗo idée. Ko ni e ni e ni faalira. Ko honno jooni wiruɗon? Est-ce que o noddaali ɓe ara ɓe sali? Ndaaru bureau on, ndaaru bureau makko on déjà. No, est-ce que hara o noddaali ɓe ara ɓe sali argo? Parce que ɗa anndi on ancien artiste kadi ɓe metti fiigoy. Ɓe waawi wiide bon, an arta ɗo nouveau artiste, waɗana men goɗɗum. A ƴetten goɗɗo ka ligne merte ma. Allez, 78 116 82 38. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɓeydu daande ma nde moƴƴa, grand. Ka hombo ɗa noddanmi honto? Ah, miɗo nodda Rebeuss, ko Mamadou Diam. Mamadou Thiam depuis Rebeuss. Mamadou Diam kadi a yimata ka? Na yimowo ka? Non, non, na yimowo. D'accord, Mamadou Diam, mbeɗa heɗi ma kikiɗen, ko ɗum addanɗa en? Ah, son goto mi faala ɗon, son Hezbo Rap quoi. Son Hezbo Rap? Waaw, ke ko fans jam quoi. D'accord, ko fans ma woni Hezbo Rap. Il y a pas de problème, Mamadou Diam. Waaw, son Bani Adama on quoi. Son Bani Adama. D'accord. Ok, merci. Merci, merci beaucoup. Le 24 décembre, meɗen habbi ma nani. Ok, merci beaucoup. 78 116 82 38, ara meɗen habbi artiste ɓen, yo ɓe ar ɓe intervenir. So tawi ɓe heɗa kadi, mi lanci, bon, yo ɓe anndu, Laye Original no président mon on, par force. Way, aha. Voilà. Ta créé ɗo, wona. En tout cas, no mi harama toon DJ Bella, si tawi Laye Original hino mari initiative déjà, fii lancugol mouvement mum on, créer association on. D'après moi, il fallait contacter certains artistes, contacter les animateurs, contacter les promoteurs, yewtude e maɓɓe, inna ko ni e ni e ni mi faalira. Ko honno onon kadi woni miijo mon? Jooni so puusi, o puusi, jama fof anndi mo puusude, alaa yawde. En ce moment, il sera libre de créer. Mais aller directement dire Association des artistes guinéens du Sénégal. Anndanɗa hoore ma, no ɗum anndanɗa hoore ma, ko artiste ɓe taw ɓe annda Laye Original. Ɓe annda Laye Original ko no musique watta. Ɓe annda o waɗay ko mbala ko watta, ko reggae, ko rap, ko rap, ko pooɗa, ko mamaya. Hay ko dancehall. Ko dancehall, hay gooto annda. Mais ce qui est vraiment grave, ko ƴettugol innde goɗɗo nootora. Parce que sa anndi déjà Association des artistes guinéens du Sénégal, a nootori innde artiste ɓe goo ɓe anndanɗa hoore maɓɓe anndaano ma. Nootoroɗa kadi innde artiste ɓe annduɓe ma ɓen. Nootora kadi an innde ma en tant qu'un artiste. Donc ça, c'est très grave. D'accord. C'est grave. Jooni, parce que hannde, si innama nodde président des artistes guinéens du Sénégal. Hannde État Guinée no nodditiiɓe. Kono Laye Original ya ton. O yahay, parce que kanko woni. Ko mbaɗa o mo fal. Ah, mais no, ko mbaɗa lammini Laye Original, no artiste ɓe. No, hara mi jogii document ji makko ɗi. Mais non, attends. Il faut respecter les artistes, DJ. Mais non, ko artiste ɓe waɗani hoore mum. Non, non, non. Non, non, non. Mi sikku artiste ɓe waɗani hoore mum kay, déjà, déjà en voyant bureau maɓɓe mo ɓe créé ɗo, un bureau de six personnes. Six personnes juste woni bureau mo anndanɗa hoore ma ko kun ɗum ɓe jooɗi e nder chambre maɓɓe, ɓe voti. Laye Original woni président. Non, ɓe vota, ɓe nomi mo, ɗon ko nomaaju. Six personnes si voti, peut-être si deux personnes yimɓe candidat, comme votinta goɗɗo. Ah, ɗiɗo. Ok, haray, merci beaucoup. Laye Original woni président des artistes guinéens au Sénégal. Boubacar Horeya no ɗo. Bébé Aïssa no ɗo. Hezbo Rap no ɗo. Kumpaji no ɗo. LG 224 no ɗo. LG 224 plutôt. Wano Tisibu Fulo en fof no ɗo, Magadan en. Wano yimɓe bus e yimɓe bus e yimɓe bus ko artiste guinéen wonɓe ɗo e Sénégal. Te wallahi ɓen ɗon, kala ka naɓuɗa ɓe jama on, ka woɗɗa inde maɓɓe o jama on no andi ɓe. Mais ɓen ɗon fof ɓe ndaaru ɓe tawi ɓe jooɗo ɓe noma Laye Original président des artistes guinéens au Sénégal. Mais est-ce que, je ne sais pas si tawi haray ko par ligne vote ɗon, e si tawi on jooɗi vote ɗon, an ɗon ko Laye wawi ɗon joganade. Mais en tout cas, ko ɗum men fanno e Laye Original ar ɗo laɓɓinana men. Donc, si men arta e goɗɗum. Donc, avant men feƴƴu ka deuxième partie, donne-nous notre, men heɗo clip goto. Ɗa wawi ɗon, men heɗo clip goto avant tout d'abord, men arta ka deuxième partie. Ɓay ɗon andi Jama TV ko fii mon, émission Laaɓa e Poy ko fii mon. Régime, sa waɗi prêt, connu men clip goto, men yara ndiyan taw. Ɓay si hande, andi, c'est chaud, no weli. Série Jaɓata mi ana signé Tanti Binta Lali walla Pati Binta Lali Sow. Min non fenno so yi Binta Lali on andetamo. Parce que Binta Lali no laaɓi, laaɓi, poya laaɓi. Merci beaucoup. Merci Souadou. Et merci Lama depuis Fass. walla inna Médina, rue 29. Lama, merci beaucoup. Et merci aussi Oumou depuis Grand Dakar. Merci Bassine depuis Rebeuss, ka ñande ɗon andi l'anniversaire lon ko pare mare ɓe am ɓen non. Ah, aduna. Wonde ñande kadi 3 décembre ko show, Lamzo. Petit nde ñande Bombasi ala ɗon. Voilà. Lo, Bombasi ala ɗon dey. Voilà, ama lummino, mi naaka anniversaire lan ɗon. Voilà, haray salminen Aissatou Bari depuis Grand Dakar, salminen Kouyaté depuis Fass, kanko e Balde depuis. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Allo? Allo? On jaarama, hiɗa e jam? En ɗum. Innde ma e ka wonɗa mi e noddude, grand? Eɗen ɗo e Fass Mbao. Fass Mbao? Oui. Ka artiste jo a yimay? Non, mi yimata de. Ah, d'accord, miɗo heɗi ma. Kono a dandaga kikiɗe ɗo. Vraiment, haray ɓe mo Abdallah Ba, ɓe weltori. Merci beaucoup. Ah, haray kadi vraiment, no, kono mo nder duwa ɗo, no hay yewtere moɗen ɗo. Naam. Ɓenni ɓe jon, ɗum e celle haray. Naam. Ah, ɗo haray, ɗon ko minen o, vraiment, minen wonde artiste buy kon, haray ɓe ganda o mo yiɗon ɗo. Ah, donc on anndaa Laye Original to, kanko laami artiste guinéen on fof nde Sénégal ɗo ɓe? Yon hare ko hannde, hannde tigi tigi fna, ɗo ni hare mi anndaa. E, grand, onon kadi, accee ɗum. Donc, haray jooni mi faami yo ko présente mi yiya mo, mi annda ko, mi annda ko ɗo ni artiste, Afrique, artiste guinéen o Sénégal, ɗum ɗon haray, ɗon haray no boomi seeɗa. Non, ɗon no ɓoylani en en fof, parce que hay menen, min ronku anndude ko homɓe, ko honno ɗum ɗo gerida haa tawi, bon, ko no wata woni dara, jama on waawali anndude huunde nden. Merci beaucoup, aray, merci. Badiane, a nani oɗo ko wi ko o déjà, c'est la première fois mo nande ɗum ɗo hannde. Kanko annda on wiyeteɗo Laye Original en tant que ko ɓe non consommata musique guinéen on, ko wonɗen e waɗde kon. Ko ɗum wiɗa e ɗum? Déjà, DJ anndi déjà ko kamɓe duwa lammingol président des artistes guinéens du Sénégal. Sabu won ɗum, si artiste ɓen yimi, ko kamɓe woni e jentaade ko artiste ɓe woni yimude kon. Ko kamɓe woni soodude connexion naata e YouTube, jonna artiste go doole. Ko kamɓe woni si artiste sa golli haa a golle ma ɗen laɓaama, ko kamɓe wonma e partageande golle ma ɗe, tambito ma, towna ma, towna fii ma dow. Acca. Hannde noon ɓen ɗon inni ɓe annda ko mbo Laye Original. Acca, haray vraiment ƴetten hara wonno Laye Original naati ka ligne. Salamu aleykum. Allo? Merci beaucoup. Donc, onon artiste ɓen ɗo hannde, si tawi tun on validal ɗo na Laye Original woni président mon, menen min valida kanko woni président mon de. Voilà. Parce que kaydiiji document ji ni fof Laye Original no moƴƴinde. Donc, so moƴƴini ɗo haa Doumbouya réservi mo, ministre de la culture on Guinée réservi mo, Sénégal réservi mo, haray ko ɗum won ton. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? A jaaraama, ɗa e jam? Allo? Merci beaucoup, Aïssa depuis Grand Yoff. Mi salminiima moƴƴa. Mi salmina kadi, voilà, mi arta e mon. Voilà, donc, déjà, il y a des artistes wonɗo arma ɓe windude. Ɓe inna kamɓe déjà, ɓe, ko c'est la première fois ɓe ɓe information. Ko ɗum noon mi woni yiide ɗo. Kadi woɓɓe no winnande la ley ko Messenger ɓe na, ko hombo woni Laye Original. Donc, c'est votre président, il faut le dire, c'est votre président. Vraiment, Laye Original, je pense que deux fois mi yii mo waɗa presté e concert ka stade ɗo. Kono ñande concert Johnny Alpha ko feƴƴi ɗo kon. Et avant on ɗon concert kadi mi yii mo waɗa presté. Donc c'est la deuxième, ko on ɗon deux fois mi yii Laye Original face à face. D'accord. Si tawi noon kadi o nomi hoore makko président, kono mi haaliri nano noon, c'est manque de respect envers les artistes guinéens du Sénégal. D'accord. C'est manque de respect kadi envers les consommateurs de la musique guinéenne du Sénégal, ah, aussi envers les animateurs et aussi envers les promoteurs. Bisimilla. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Merci beaucoup. Donc, haray kala woɗo consommer musique guinéenne du Sénégal, haray vraiment, Laye Original et association mo ɓe créé on, c'est manque de respect total envers la communauté guinéenne du Sénégal. Acca, 78 116 82 38. Allo? Allo. Jaaraama, ɗa e jam? Maaleykum salam. Ɗa e jam, no marsude? On jaaraama toon. Ɗuytu télé ma on seeɗa, jaaja, ɗuytu télé ma on seeɗa, faamondire. Wallay. Allo? Allo, wa. Ko honto wonɗaa men nodde, honto, e ko honto wonɗaa? Ah, menen meɗen Bentali. Bentali ka? Eey. Onon kadi on yimay ka on jaaray? Ah? On yimay ka on jaaray? Oye, mi yimata men jaarata. Bisimilla. Mi salmina, parce que émission mon on ɗo dara no wela men seeɗa. Merci beaucoup, merci. Ɗo maake honno? Oh. Ok, merci beaucoup. Ɓe Bentali ɓen salminaama. Haray ko ɗo mi salminta Adama depuis Grand Dakar. E mi salmina Housay depuis Pikine. Voilà. Housay spécial noon ko an mi salmini an tungoy. Voilà, na fala ɗo e mono. Aha. Voilà, haray ko no yurɗa noon, salmina wonɓe ndaarde ɓen fow, DJ Bella, na o ma o, salmina fop. En tout cas, haray manque de respect, kono mi hollere manane no ɓura, ko Laye Original e association mon on fokkintini ka. Mais jooni, attends, Amadou Badian, moi, je demande la solution maintenant, c'est quoi? Ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu alaikum. Allo? Mais Amadou Badian, jooni o association ɗo a yii mo. Kamɓe ɓe créé mo. Non, jooni mi nani no wowle fii mum. Non, a nani no wowle fii mum. Déjà, Laye Original teddinima fii mum. Ka. Mi yi o publie. Mo yi publie. Non, attends, Laye Original. O publie publication makko. Ouais. Mi noddi mo, mi ni mo Laye Original, ka woni président, ko hombo e hombo lammin ma. O woni invitant émission. Mi addora ko hombo mo lammini mi. Donc, désolé. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Allô? DJ Bella. Jolil. Ɗay jang. Allô? DJ Bella. Naam, ɗay jang. Salminaama. Alhamdulillah, mi salmitike ma. Ko Kenzo Production. Kenzo retour, et de retour. Mais est-ce que an, si mi natti e ligne o, si mi tawi ligne o no satiri, haray mino welti? Fi, ah, way, ko ɗum. Parce que mi annda e fof no faala noddude Jama TV. Vraiment, vraiment. Mi insisti six fois. Way. Mais ko mi waɗi, mi essaye yo, votre correspondant en communication, min na, ok, très bien, félicitations. Kenzo Production. Mi ƴettanak temps jooni, tempo ma, mi posa, mi natta ka Facebook, mi ndaara. Mi insiste kadi, mi tawno e communication, min na, ok, allez-y. Merci beaucoup. Wonno Play Store, mino télécharge quoi. Ah, d'accord. Sa télécharge on télé on joɗɗa, jokka haaju ma. Ok, on salminaama buy, wona seeɗa émission yo. Mais invité o mi faala anndude ko producteur walla ko artiste walla ko hon? Wo ko artiste jo yimayɗo. Min noon ɓay na mi fenu. Ko Amadou Badiane ɗo, chroniqueur an on waawi yi'ude déjà ko jouata sur scène. Mais min mi meeɗa yiide ko jouata ɓay na mi fenu. Hay morceau ji makko, si na mi yi'uno windi Laye Original, mi anndata. Donc, ko kanko noon, kamɓe créé bureau ɓe membre ɓe six personnes. Ɓe wi ko Laye Original woni le président de l'association tous les artistes guinéens au Sénégal. Donc, min invite nomo ɗo no hannde kanko président on. Pour yo laɓɓinan, parce que artiste ɓe min lanndi micro-trottoir ɓe fof ko watta mi wiide. Woɓɓe déjà mettinana men, inna men on question no ɓe répondata mo. Ko ɗum haɗi min waɗa vidéo ji ɗin. Ko si tawno Laye Original arno, ko si en tant que artiste kanko kadi. Voilà. Ko si tawno Laye Original arno. Président, a salminaama. Merci. Ok. Président, a salminaama. Ƴettu kan. Allo? Allo. A salminaama, président. E, wonaa min dey, wonaa min. Kenzo. Waaw. Wonaa min, ko waɗanooɗo invité o woni, wiiti ko président. Ah, ok, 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 ok. Pas de souci. Donc, DJ Bella. Naam. Min, musique ji ɗiɗi mi faala okkala jooni, jooni. Jooni, e wuuri. Ndongo Daara Infidèle o. E Bandi Mike mi dimba. Bandi Mike. Non, ko wayan non. Anndi Bandi Mike ko wayan. Noto la, si heƴi, adda Bams e featuring e Tipsé. D'accord. Sa bindi Tipsé featuring Bams rek, ok, tan. Non, miɗo anndi mo. Ok, jooni jooni miɗo heɗi ɗum, mi Jooni jooni Kenzo. D'accord. Ok, jarama boy. Ok. Jooni mi sikki, Badiane, e ndara clip gooto arten, parce que jooni arten aussi si animateur. Parce que non, haɗa lanndade maintenant ko honno woni solution. Non, comme solution, voilà, c'est quoi des solutions maintenant? Enen, parce que surtout ma menen ɓe wiitiɓe l'animateur guinéen, jogiiɓe lancugol o culture guinéen. Weli ɓe, metti ɓe, ko menen lancude culture guinéen o. Ni ka concert ji, ni addugol artiste, ni ka télé, ni ka radio ji. Donc, si ɓe respectali les animateurs et des promoteurs, gooto respecta ɗo artiste jo. Ça c'est hors de question. Aha, kono woni solution on, o wi'ugol ko Laye Original woni président, na Laye Original woni président. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? D'accord. Donc ɗo Bella, la seule solution ko honɗum? Parce que Allah lanɗo no walli en, walli woɓɓe goo e men. Hiɗen heɓi accès ka internet. En yewtay ka médiaji. En waɗay émission ji, yaññinen piiji ɗin. Ɗo ko anndingo jama o. Président, hay c'est président des artistes guinéens du Sénégal hino woodi, haray wona Laye Original. Aucun artiste wonɗo ɗo e Sénégal reconnaîtra Laye Original comme président des artistes de Guinée du Sénégal. Ça, une fois de plus, haut et fort. Kala ka Laye Original e groupe mum on, structure mum on yehi, ɓe wi ko kamɓe woni président des artistes de Guinée du Sénégal, ma ko kamɓe ko artiste ɓe Guinéen ɓe Sénégal ɓen immini ɓe. Parce que le fait que a formi équipe ma, a fokkiti nokku goo, haray no wayi ko artiste ɓen immini on tigi. Yo yaw wowlana ɓe kamɓe artiste ɓe. Il faut que savoir ko on ɗon équipe ala. On ɗon équipe artiste jo hay gooto formila on ɗon équipe innugol ko kaari e kaari. Jooni laami men ko kaari o woni porte-parole on. Il y a pas ça pour l'instant. Laye Original et son clan, haray ko clan maɓɓe ka kamɓe ton, entre amis, entre amis d'enfance, walla entre amis comme ça dans les villes. Ɓe anndindiri, ɓe formi on ɗon groupe maɓɓe. C'est pas un groupe qui est reconnu par les artistes. C'est pas un groupe qui est reconnu par les animateurs. C'est pas un groupe qui est reconnu par la communauté guinéenne du Sénégal. C'est pas un groupe qui est reconnu aussi par les promoteurs et les consommateurs musicaux guinéens. Merci beaucoup, 78 116 82 38. Allô? Allô? Allô, oui. Allô, oui, on jaaraama. No wayi toon? Hiɗon e jam? Ɓe gara yo fof salminaama. Onon kadi on salminaama nani. Ko honɗum fewndi ga kiikiiɗe ɗo? Merci beaucoup. Voilà, Aïssa depuis Grand Yoff. Donc, haray min tigi tigi on, en ara clip, arten e deuxième partie on, parce que ɗon anndi émission ko juste 1 heure temps watten mo. E fewndo Amadou Badiane, hari law ko célibataire, jooni na o célibataire. Jooni sonnaajo on no ɗo. Sonnaajo on no ɗo de, jooni si 23 heures yoni, aca. Keɗen. Merci beaucoup. Wonɓe ndaarde ɓen fof, mi salmini ɗum, mi accaali hay e gooto. He, hiɗon anndi aduna on ko ni ko doy yarete. Jama TV ko fii mum. Jama TV kadi ko fii fof. Jama TV kala no faalira ɗon wo, on yi'ay noon ɗi anniversaire ji arayɗi ɗo. Mi innaali on wonu kamon dey, fii taw yaw ka anniversaire ndaaron ko woni feƴƴude ñaani kon. Ko yo yaw mi hatta ndaaron ka télévision mon. Parce que tout en direct, si Allah lan on jaɓi. He, kadi promotuɓe lan conci ɓen, ɗum no ɗuuɗi. Addee ɗi fof mi watto. Gatooje ɗen jama o ñaama. Badiane. Salman signé Bagada, Big Soul, Haribo e équipe fii fop. Allô? Ene acca hakke taw mi lanndo ɗo mi lanndaade Laye Original. Min ko fiyo ɗum ko min ko min tun sakkitoto naatde ka émission ɗo. Depuis 21 heures aɗa jooɗi, ɗa ɗumano lan tata, ko tuma émission o yahata ka lannata ɗon, ƴetto lanna ɗon. Ɗum noon, ande noon an menen ka. Allah bonni numéro simple. Laye Original, eyo. Allah bonni télé mo ala serveur vocal. Laye Original. E? On no de. Yiɗo mamaya? Ouais. Kono waɗa e jam? Alhamdulillah. No sonnaajo on? Ay, mo e jam. Bon, ko ɗanɗi le président artiste guinéen au Sénégal. Signé. Sele oya. Sele oya. Mo mari plein droit wongol président artiste. Télé woɓɓe alaa ɗo, kamɓe woni président des animateurs. Ah, ɗum alaa ɗo. Ah, si. Hombo? A Lamine Prési. Lamine Prési, no président des animateurs homɓe. Kono kamɓe, écoute, écoute. Kanko wi, Lamine Prési wi, kanko woni président animateur won ko woni Sénégal fof. Non, non, non. DJ Sow woni abbo, DJ Sow woni kanko woni président DJ o fof. DJ Sow hombo? Ah, laaɓay pos. Min ɗandi Lamine Prési. En tout cas, min ko wilan. Kamɓe structure maɓɓe on ko honno ko Passion 224. Passion 224. DJ ɓe wonɓe ɗon ɓe, c'est lui le président. Non, non, na ɗum. O wi kala animateur jooɗo Sénégal. Non, Lamine Prési. E Allah. Non, Giɗo Mamaya. Giɗo Mamaya. Hande fuɗɗi ɗum. May kala e Original. Non, Giɗo Mamaya. Mais aray ko DJ woni. Giɗo Mamaya. Ko deuxième partie arɗa ɗo. Andi jammitiiɗo président. E wiiɗo kañum woni président, ça fait deux. Awa. No jammitiɗo président. Lamine Prési. E votanaaɗo prési. Lamine Prési déjà, Lamine Prési andira. Jooni min ko mi faala anndude, ko nde tuma o waɗi élection haa o laami? Hombo? Kanko Laye Original. Min landike ma an tigi en tant que animateur, min landike ma. Ah, walla min de ko hannde mi nani Badiane no haala ɗum, ka laaɓa e poste mi nani ɗum. Ko laaɓa e poyni. Original mi wayrno mo ñande mi wadduno émission, ça fait 3 mois comme ça mi ñiitidaali. Aha, d'accord. Giɗo Mama Ya. Ouais. Mi naɓante lien on ka WhatsApp ma ndaara. Non, Badiane, ɗa anndi ko an suka ɓe yewi, min ɓe goɗɗo haalantala suka ɗin piiji. Anndi yawre nden fof, anndi yawre nden fof ko an naɓa jonnete. Anndi min e ɓe artiste ɓe ɗo, so min waddi émission, mi pari e maɓɓe, ɓe pari mo ɓe no yaade laawol mum. Non, mais attends, ko Laye Original président artiste guinéen on, et puis mo liɗde fii animateur on e promoteur on kadi. Wo? Mo liɗde fii animateur on e promoteur on kadi. Hi, jaadu soxonaara. Jooni noon, min mi, min mi inni o, way, mi lanndi on, onon auditeur ɓen, kono min mi déjà min mi anndaa Laye Original ɓay nan fenu. Wallahi mi anndaa mo. Mi anndaa noon kanko si mo anndi, mais min mi anndaa mo en personne. Donc, mais si tawi kanko, mais si tawi kanko ko nde wootere min yiidi kamɓe wanno émission men. Mais si tawi ko kanko woni président artiste guinéen o Sénégal on, te lan anndi artiste ɓe buyɗo ɗon no wullude fii mum, ko e jogitaaka. Donc, ɓe formi on association ɗon. Donc, min lanndike artiste ɓe micro-trottoir, hay gooto wiya, wiiɗo men no anndi Laye Original alaa. Woɓɓe ina men ko hombo woni on. Grand ɗin question ji tan pose men ɗi. Donc, alors que Laye Original no publiude, o waɗi bureau de membre ɓe six personnes, e président, trésorier, vice-président, porte-parole, chargé de, et cetera. Donc, kamɓe ɗo, donc ɗum ɗo fof o waɗi. Kamɓe six personnes bureau on fof ko ɗon haaɗi. C'est-à-dire kanko woni président on, o nomi premier ministre, premier ministre on nomi quatre personnes gouvernement. Muhammad Rasulullah. Sadela. Sénégal. Ko laaɓa e poy. Non, goga ko go wi ko il faut mi ndaara ɗum ka gulu gulu. Il faut mi vérifie ɗum ka gulu gulu. Ko gulu gulu ne. Non, c'est que non, ɗa anndi Bella Badiane. Ouais. Nde saare men ɗo, il faut, enen o communauté ɗo, il faut waɗe sadaka ɗo, parce que ɗe balɗe ɗo débordage on ɗuuɗu. Non, ko ɗum si min, il faut respecter les gens, au fait. No yawne faalama ɗuuɗude ka saare ɗo, sina wonɓe teretude hypocrite o, ko goɗɗum e goɗɗum. Anndi mi, anndi Bella, anndi Badiane, mi ñande émission ɗo lan, invité ɗo lan kala haɓa e poste. Mi haalanuma, il faut ɗo beppotire ka. Laaɓotire ka. Waɗay koy. Mi haalananoma Badiane. Waɗay noon ko si laaɓondiren. Awa hewti. No ɗo ma gonga ko giɗo fulɓe ko ina foosoje goɗɗo fusee ɗo taw. Billahi. Laaɓa e poygoy wonɗa. No a ƴiyoy ko ɗum noon min ko Laye Original moom. Ayo noon on ronku mon, inchallah min e makko min waɗay tiinde e tasande. A min ronkamo de, min inviti mo hannde bon. O araali. Non, c'est que noon ka won toon, ka iwata toon no woɗɗi ɗo, anndi onon ka ley saare. Bara Dakar ɗo ko ono. Paasi ɗin. Ko Grand Yoff woni. Paasi ɗin, paasi ɗin. Non, non, ko Grand Yoff woni. Ko kanko kadi confirmi inni invité lan e lundi. Non, est-ce que madame on jaɓi yo yalta? Ah, ok. Hawa, ɗon kadi. Voilà, ko ɗon kadi a faame ɗon. Min hendaaki mo ɗo téléphone. Han? Min noddi mo ɗo, amen ronki, min hendaaki mo. Non, non, tako. Non, tako. Non, o non, tako. Ya, giɗo mama ya. Non, Sénégal ɗo no ɓanni. Yalla walla en, walla mo kala. Mo kala. Allahumma amin. Walla le 3 décembre et le 24 décembre. Ko ɗum ɗo woni l'essentiel o. Wallahi azim. Ko heddi ko ngaccen mo kala fetinkino. Ñande no wiɗa ara waɗen émission, ara lo mi wengete kadi. Wallahi, wallahi ko Allah mi woni haalande. Min marino fatunde ka men ɗo. Non, mi faami ɗum ɗon. Ko Allah mi woni haalande, Bella. Wota goɗɗo maytu ɗon. 17 heures o naɓa. Wota goɗɗo maytu ɗon wi mi silan invituma. Voilà. Voilà. Ɗum ɗon en moƴƴinay ɗum. Wata hawji, ɗa mari événement, Badiane no mari événement. Mi waɗanay on promotion haa anndon mi feeti. Non, non, ta feetu dey. Ko ɗo, ko so tawi noon mi heɓay plat o maafe haako. Ta feetu, coggu plat on heɓata, ɓay men maafe haako defetaake toon. Haala noon o directeur mon ɗon. So moytaaki lan, wulay kusa hakkunde amen. Ɗon noon mi torike mo yo kuma gimu. Mariama Bella, Mariama. O kene mo no? O kene mo no? Kano. Hakkunde ñalla, billahi a gayni tun waɗi, o waɗi mo. Ndaaro on accidayno lan e o kiikalaajo. O way, yiɗo mama ya. Ndartu émission o, wallahi, gaynugo ma noddugo ko on morceau waɗi, mi jali haa mi ronki. Ah, alaa problème. A anndi noon an kadi hari a yehi. Ganaari ɓeygu ma yo naatu. Kono faamu, faamu. Ko waɗgol ɗo e dun nani. A anndi jooni faamu ɗo rek. Kala ɗo ñaamoowo ka luttata ta, e to inna lanna a maaya e gasaali. Sokonaara, sokonaara. Giɗo Mama Ya, merci. Ok, d'accord. Aray, merci beaucoup, on jaaraama. Merci, merci, merci beaucoup, Giɗo Mama Ya. Original, le président des animateurs. Oui. Le président des artistes. Ok, merci beaucoup, Badiane. Dima lundi aro, so Allah jaɓi, ko DJ Diallo. L'homme fort. L'homme fort. DJ Diallo ba. C'est les animateurs ɓe ancien ɓe on ɗe woni ɗo fii mum. Si innama noon ancien la wawi konde hoore han goy ka animateur ɓe ɗon kono. Min ma mi acca hoore an ɗon nde ñande mi konta heddi ɓen. DJ Malaɗo. No duwarde ka laaɓa e poyi. DJ Diallo, yonte hannde e lundi, kanko woni invité ka laaɓa e poyi. À partir de ma jam kikiɗe affiche ɗi yaltay. E Ceerno Bari no duwarde ka laaɓa e poyi, parce que mo duwa laɓɓinande piiji buy yimɓe ɓen. DJ Diawo no duwa retournade ka laaɓa e poyi, parce que kanko déjà o arino ka laaɓa e poyi. Comment on dit ça? Comment dirais-je encore? DJ Adra. DJ Adra no duwarde ka laaɓa e poyi, DJ Mandaw alaa ɗo. Donc haray, parce que DJ Diallo, DJ Ceerno Bari. Non, écoute, moi je dis la vérité, hein. Moi, si ko mi animateur ɓe annda hoore maɓɓe, ɓen fof lan anndi ko ɓe fuɗɗi animation, fayda woɓɓe e maɓɓe, naade fayda buy e maɓɓe no ɗon ɓe attaque lan fuɗɗagol. A faamude? Mais Diawo, Diallo, Ceerno Bari, Malaɗo, DJ Adra. Parce que DJ Adra déjà wala problème e yimɓe ɓen. Je crois pas, mi nanaali hannde problème ngantun e yimɓe ɓen. Kanko mo waɗi doyi, so tawi o goldata mo wonde hakko makko, o jokka haaju makko. C'est important. Mais Diallo, foppo innuno, ko kanko boni l'association des animateurs guinéens au Sénégal. Woɓɓe inno ko Diawo, woɓɓe inno ko hombo ɓuri bonnude hunde fof ko Ceerno Bari. Donc ɗum ɗon fof noon, si Allah jaɓi, en nodday ɓe, ɓe laɓɓinana en poy ko honno wondi, parce que ko enen woni porteur de voix on. Ko enen waawi sensibilisude e Guinéen ɓe ɓen, ɓen ɓe annda ko honno ɓe watta. Mais si enen wowla ɓe ñande goo, mi nano Jammala Bari o joɗɗini men, o inni men onon ɗon kirɗi. Onon tigi jogiiɓe médiaji ɓen e hoore mum, jogiiɓe télévision ji ɗin, e radio ji ɗin, e réseaux sociaux ji ɗin, on fotta, on wolta, oya nana. Ko honno wodiranto men, menen men nana? C'est dommage, no hulɓini. Donc pourquoi pas enen wonɓe hannde ka acteur culturel ɓen, manam ko promoteur ba, ko animateur ba, ko DJ ba, ko présentateur ba, pourquoi wonta hunde wootere? Annden hono sa ndaari ɗo seede hunde no moƴƴi, o Passion 224 pay koye domini. Si ɓe waɗi concert o heeway, si ɓe waɗi soirée o heeway, si ɓe notti o heeway, parce que ɓe waɗi ini. Voyez, non? Donc ɗum e lundi, si Allah jaɓi, haray ko DJ Diallo ka plateau ɗo. Ale ƴetten goɗɗo ka ligne, 78 116 82 38. Allô? Yeah, DJ Bella. Ça c'est Magada. Holno wayi? A anndi ko Laye Original président mon on, taw non artiste guinéen on. Ah, mi nodda ɗo fii Laye Original walla Bappa Laye Original? Magada. Non, non, non. Non, écoute, écoute. Anndi min no welammi, parce que ko Abba mi hiwro taw ka. A hiwro, d'accord. Eyo. Aray na hiwro ɗo ɓe telimile ɓen. Pita ɓen jaaraama. Eyo. DJ Bella na hiwro ma hiwro kala on ɗo ndaarde ni Jama TV. Salmina jama on fof. Sa mi noddi, parce que mi nani ɗa wala fii programme jooni quoi. Ko fii ɗum waɗi so yaasi mi intervenir. Annde piiji ɗin, sen gonko wiɗa ko, ko ɓay o wi ko laaɓa e poyi. On doit ka waɗde ɗo émission aɗa ko individuel, individuel mo ɓe ara wola, ara wola quoi. Ɗum doit waɗde ba eɗen no doit fottude ka plateau ɗon laaɓondire. Ay ka. Avant mi wona hannde no invité ɗon Diallo ni. Mo ɗo waɗde face à face kanko e Ceerno Bari. Ɓay Allah waɗde hannde si wi e Diallo ko Ceerno Bari, kamɓe woni pionnier ɓen ɗo. Kono noon ɗa anndi Magada mi kupaali ma, ɗa anndi Ceerno Bari jaɓata ɗum. Ah, Ceerno so jaɓaali kadi koye fof anndu kanko woni jaɓaali. Ok, d'accord. Anndi wano hannde, na ya en noon kadi jaɓaali. A wonnay ɓe ko woni nder ton kon. Anndi hannde siɗa waɗde confrontation yimɓe ɗiɗo. Na kamɓe jeyi, nane ngo wooli haala. Hannde kadi, hannde no woodi ko hewta, na an jeyi hoore ma. Public on si lanndike goɗɗum, ma wannaaɓe koye faalaa kon kadi. Way. A faami? Na wonde ma noon ko jewtagol Sonko ma ɗum. Mais hannde, sa ndaari, sa remarque, ñande wannoɗen première fois match, artiste contre Digue. Digue Ceerno Bari e Digue Diallo arno ɗon, ɓe dari, mi tiiri ɓe ɗon photowal. mi naadi ngal ka internet, ngal on tuma internet on, kala ko tourniɗaa ko ngal yiyaynoɗaa quoi. Way, way. Woodi kadi façon goo ko addi e nder culture guinéen on. E nder on moment ɗon, yehi seeɗa kadi si délestage waɗi entre maɓɓe kamɓe ɗiɗo kadi quoi. A faami? Mais hannde goonga ɓe, si tawi no, hannde wano hannde, alaa mo ɓe si hannde so ari a jooɗike ɗon, a ene aɗa ɓuri fof baaba. Mais noon hannde si ɗa jooɗode mo anndaa hoore ma carrément, kono ka fippiiji ɗi mo ɓe an defanda e hoore mum. E nder ɗum ɗon, jamaa no mari hakkille. Way. Mo ɓe wooday ko hocci quoi. Way. Pour moi ke hannde innugol nodday kaari, o ara o rewa, kaari ara rewa. Yo ɓe jooɗii ɓe fotta. Hay so ko ɗiɗo ɗiɗo, ɓe jooɗoo ɓe yewta. Mo ɓe wola kon ɗum yi'i culture on, kon ɗum bloqué, bloqué. Parce que en fof eɗen anndi blocage on, ko sen takkike ɗum. Ko ɗon noon woni ka laaɓay poye laɓɓinan. Voilà, jooni noon anndi kadi hannde concept mo noddirɗon émission mon on, il faut on concept continue mo kadi. On laaɓay poye ɗon, il faut laaɓa poye. Parce que en argol ɗum kadi wola fii wolugol ɗum ko. Way, way, way. Anndi wano hannde on woli fii Lawri Sina, o woli kanko on ɗum, inno yo aro laɓɓina, mais o salike ade laɓɓina. Anndi parti hannde o doit ka woltude, kanko woni président association de, annda si tawi ko des artistes ma ko des footballeurs Guinée on ɓe ɗo. Non, Magada, en tant que artiste. Parce que non, parce que o jaɓaali arde woola ko on ɗum motivi mo. No gasata mo mari raison haa ko motivi mo o wooli ɗum ga. Way, way, way. Mais kanko anndi neɗɗo kadi, na e wootun goɗɗum sisa mo annda honno o defandorta. Parce que min hay si mi ko say gonno watti ɗo lokun dane, o inni ko ɓale on o watti. Ta Sonko e makko, inni yo explique ne honno woniri ɓale. Annda ko dane. Après, an a yii ko dane o watti, a inni ko ɓale o watti. Jooni noon, o explique na ma haa ndaara an si ɗa waawi jaɓude ko dane, ko ɓale o watti, ko dane yiiɗa. Way. Parce que goɗɗo kan na nan tun goɗɗo jonni version mum o ngara o wola. Tant que a jentaaki on ti écouta on tigi annda ko argument ji makko ɗin, ko on to tippi haa o dari o waɗi ɗum noon. Ɗon kadi a waata mo felude e côté ji gono ɗon. Way. Parce que ko ɗum waɗi, si min ma si o inni laaɓa e poy, hannde noon ɓay on invité mo, on holli jaane carrément, on invité mo, inni yo aro, ara on laɓɓina, o araali. Donc, wolɗon mo o, ko kanko waɗi, parce que kanko woni ara, o justifié kadi o ara kadi. Way, way, vraiment, on noddi mo, on noddi mo, voilà, min noddi mo, alaa feƴƴude. Way. Jooni noon, min ko minata émission ji ɗi aray ɗi, ɗum maɓɓe. Jama yo jooɗo yewta. Parce que gooto wula, gooto ko saare ɗo, gooto jogaaki dépense, gooto ko saare ɗo. Way. Yo jama on jooɗo yewta. Anndi ko wonno kon 5 ans avant e jooni na gootum. Jama on fof heɓino hakkille. Wonata gootum kadi. Hannde ko yimɓe jooɗi ɗiɗo yewti o mo ɓe annda carrément ko mbo mari tort, maa ko mbo mari goonga, maa défaut ko hombo waɗi. Way. A faami? Yo jama on fottu jooɗo, confrontation direct. Ko ɓe wowla kala ko woni e mum ko. D'accord. Si ko waate moƴƴineede, moƴƴine. Si ko waata ko moƴƴineede, mo aduna, jama, auditeur e auditrice kadi, communauté o fof annda carrément honto goonga on fewti ko. Wallahi azim. Mais innugol Magada ara e rewa ɗo feƴƴa, Muslim ara rewa ɗa feƴƴa, on no, o ɗa ara rewa ɗa feƴƴa. Aɗa anndi ɓen no fof ɗa joɗɗindinde ɓe e même plateau ɓe yewta. Wayna fii ko, parce que kadi na ennemi ɓe wondi ɗo kadi. Way, en tout cas. A faami? Ɗo ko on dawide ɗo kon fof a yiyata ɗo ko haala wi ngi ɗuuɗi. Busɗo ɗo ko haala wi ngi ɗuuɗi, mais uddere dogata. A faami? Way, way. C'est ça en fait. Il faut jama on jooɗo yewtindira goongaaji ɗin. Mais tant que ɗen brosindirde ɗo mo ɓe no inde no ka ɗum ɗo, en iwata ɗo. Vraiment, vraiment. Hay si Ceerno Bari, hay si Ceerno Bari, a wi Ceerno Bari e Jallo fof, mais Ceerno Bari e goɗɗo goo no waawi jooɗaade. So tawi ko gasa kanko e Jallo ɗum woni jooɗata plateau. Way, way. Mais kanko e Adra, ma kanko e Diaw, hannde ɓe waawi kafude plateau. Way, c'est normal. Hannde Adra e Jallo no waawi kafude plateau. Way. A faami? Na en ko ɓeyɗa tun ɗum. Mais si yehi haa mo ɓe jooɗike no gasa, si oɗa jooɗike, oɗa jooɗike wooli, kamɓe ɗo tigi, kamɓe fof no gasa lanndoyto jooyo ɓe foti ɗiɗon ɓe yewta. En tout cas. Ok, c'est ça en fait. Ɗum ɗo marno en ɗum falno wolde. Merci Magada Black Family. Yeah, bro. Jaajëf waay. Piiji kesi. Piiji kesi. E huunde heyre. Merci beaucoup. Donc, en tenta chance. Parce que c'est ça, ko auditeur ɓe marde ngan, mais émission men on déjà lanni haa laaɓi poy. Badiane, ko ɗum marɗa ko wayndiren ɗon. Wayndiren kadi haa yontere hannde. Ndaaren noon, jooni si en yalti ɗo, ɗa nodden noon Kinji. Adi ko Ceerno Bari heddo ɗen. Parce que l'émission jama on fof no wii ko Ceerno Bari e Jallo bloki culture guinéen on ɗo, bloki haɗi yimɓe jokka en ɗan, surtout ma côté culture. Alors que no gasa wonaa noon, kono no Magada wolri noon. Ko honno wonde e gerde Ceerno Bari arta tawta Jallo lundi prochain ka émission men Face à Face ɗo e Jama TV. Voilà, en tout cas, haray en joindire rendez-vous, inchallah, e lundi prochain, même heure, même chaîne, ka plateau mon ɗo, émission wiyeteeɗo Laaɓay Poy, inchallah. DJ Diallo déjà ko ɗo o dari, o confirme ɗum. Ɗo dari, o confirme, mi noddima kay ɗo ka émission en direct. O wi, lan ñawlino ma ñamaande, wul ko ɗum faalaɗa, mi yoɓino ma. D'accord. Min mo e lundi, lan faalama Laaɓay Poy. O ni, d'accord, c'est validé. Ok. Donc, on o valide devant la communauté guinéenne du Sénégal. Maintenant, no heddi noon jooni, ko kanko e hombo wawɗen mélange-ude ka plateau. Ko kanko e Ceerno Bari, en ndaaray. Kanko e Adra, en ndaaray. Kanko e Malaaɗo. Kanko e Jaawo, en ndaaray. En ndaaray. Kanko e Malaaɗo, en ndaaray. Kanko e Malaaɗo kadi en ndaaray. D'accord. Mais en tout cas, kanko o validi. D'accord. En ndaara jooni second makko on, kanko e hombo. Ok. Inchallah. Merci beaucoup. Acca, merci aray wonnooɓe ndaarde Jama TV, merci Magada Bla Family, merci aussi à Giɗo Mamaya, merci Mamadou depuis wonɗo Fass mo Sangarejo, merci aussi à Oumou, merci à Lama, merci Houssay encore une fois. Mi weltanike jama on fop kala wonɗo ndaarde Jama TV. Merci aussi Monsieur Jamala Bari Bantignel, merci Safiatou Malal, merci Dio Diallo, merci kankadi mo ndaarde émission men on. En salmini kala mo ndaaro man to kala no ndaarde laaɓa e poy ka émission men ɗo. Dernier auditeur, c'est par respect des auditeurs. Allô? Allô, Bela? Naam. Mi arti kadi. Awa, awa. Aray mi tawta ko général Pita haali ɗon kon. Dani ko mo général Pita? Mi anndi Magada, oui, tout général Pita. Voilà, d'accord. Anndi o change innde jooni. Miɗo anndi. Jooni o ko général Pita. E concernant côté Ceerno Bari ak DJ Diallo. Ɗum ɗon, ɓe anndaa refi Diallo. Kono oɗa Ceerno Bari, ay ko en haalni goonga, o aroyta. D'accord. Émission mon ko 22 heures fuɗɗoto. Lanna e 0 heure ka. Lanna e 23 heures 30. Walla e 23 heures ɗuma. Ceerno Bari wiyay ko Malika yahata walla wonde oto no paani. Ko ɗin argument ji ɗon o addantama. E concernant DJ oɗo DJ Diallo e Adra, ɓen ɗiɗo alaa problème. Ouais. DJ Diawo e DJ Diallo ɓen alaa problème. Oɗo le seul souci communauté guinéen, c'est le ko Ceerno Bari, DJ Diallo. Ouais. Ko kamɓe ɗiɗo juwa jooɗaade plateau, goɗɗo laɓɓinana communauté guinéen on, la jeunesse guinéenne résident au Sénégal. C'est quoi leur problème? D'accord. Mais en tant que ɗum ɗo waɗaali, aray no, aray ay jooni du toon no hewti. D'accord. A faamude? D'accord. Na noon ɓen ɗon ɗiɗo kadi, y a autre problème. Hannde président mon on e président d'origine sénégalais, ɓen ɗiɗo kan no dowa waɗde face à face ka plateau ɗon. A faamude? Ɗon kadi ko goonga. E Flo Man e DJ Son, ɓe dowa ɓe suito men fof no habbi. Men arta e mum. On faamude? Wanno fo oɗo Dra M Kila, Muslim, ɓen ɗiɗo no duwa waɗde plateau ka mon ɗon. Dra M Kila. A faamude? Ko no woniri. D'accord. Giɗo Mamaya, kanko e Jaawo kadi. Si, anyway, min ñande nodduɗo lawo, je suis prêt. Awa. Na laaɓa e pos. Goonga ko Magada wi kon. Ka saare ɗo mo bee no anndi baaba, mo bee no wonira ka saare ɗo. Ko haala ngan tun, haala kan ɗuuɗi. Saare nden añanaake ɗo loosay. Anndi DJ so wino ɗe balɗe, so yehi ka radio makko, o haalay. Mi miije ɓeyda, kala kanko tun jogi radio. Walla kanko tun mari ka haale. Ɗo ko haali, wo men mari ɗo men haala. Anndi suga amen ko menen e DJ Sow woni, parce que ɓanndu alaa. Menen mi waawi ɗum bonnude a janngo. Kono Magada si memi DJ Son, o to e 100 mètres. Ko ɗum woni toon. Eke. Acce menen marɓe diabète ɓe men luɓondira. Giɗo Mamaya. Waaw. Émission o lanni, merci. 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 Merci beaucoup, aray, merci, aray, menen waynaade hari si ɓe ƴetti Giɗo Mamaya, ɗon anndi ko élément jo moƴƴo ka en kadi ka côté culture guinéen, ka côté réseaux sociaux et tout ça, ka médiaji kadi. Haray vraiment en weltanike jama on fop, o na o ma o, en e jeudi si Allah jaɓi, ka émission Ndaroyiɗa, ka lundi émission Hotiren Fouta 14 heures, 15 heures. Lundi noon kadi émission Laaɓa e Poy. DJ Diallo premier invité. On se dit bye, e yontirande musidɓe.